Fijundaaru Carnaval ko ɓurndu mawnude he finaatawaaji leydi Guinée-Bissau no leyɗe janane ɗe ni ɗo leñol kala hollirsa mbaadi gurdam mum finaatawa needi kañhe aada. Hikka Carnaval Guinée-Bissau inirira ko wonde en Guinée-naaɓe ko kañum woni nafoore enɗam men ɗum hawrintini lappi kewɗi giwɗe he diwanuji ceersuɗi Guinée-Bissau e nder balɗe 4. garɓe taweede ɓe kolliri weltare mu'en kono ɓen ñaaginde ɗum mawninte hiraande kala nde wonno doole mum ɗi guyro. meɗen ari fijude carnaval on fof no yaade no moƴƴi kono miɗo faala haray koko arata yimɓe ɓen ɓuri ɗuuɗude. en porani hersirde kollirgol ko gonɗen ko sabu sen teskima han carnaval ko feyra gooro ɗum kawrintinoɗo leƴƴe Guinée-Bissau ɗi piiw ɗum ko mande sehel yagal kollirgol tawalngal meɗen. Carnaval ko feyra men ɓurɗo mawnude enen pori ɗum wattinorde cukaale men ɗe ɗi pora andinede ko hono hen ɗum warrere. Saba Mariwe Mbana iwi ko leydi Portugal mo ari tawrorede feyra carnaval o mbon ñaagi nde Guinée-naaɓe piiw battitta juuɗe sabu ɓamtude finaatawa. miɗo welti buyiɓa ko Portugal mi iwi mi ari taweede carnaval ko feere liwdotoɗo e mo kala e men hollira finaatawa mum wo ɓiɓɓe Guinée-Bissau mi ɓornaki coñci finaatawa ɓay miɗo heyni fatunde bengande miɗo tori ɓiɓɓe Guinée-Bissau mo kala yo gollu fi heɓen jokkere enɗam ko ɗum woni laawol ɓantal finaatawa men kañum e ɓantal leydi men ni. ɗi teska noon hikka hunde heyɗunde ko wayno gargol tawrorede sukaaɓe giwɓe Marok kollirɓe ñarangal e gaɓɓe mu'en. Carnaval ko feyra finaatawa puɗɗaɗo yuɓɓinede ko ɓuri duuɓi 2,500 tawa ɗi manki balɗe seeɗa hade fuɗɗade korka isayankoɓe kono ɗo Guinée-Bissau leƴƴi ɗi piiw koko tawrorse nde wonno ɗum heerori ko finaatawa. Ousmane Aroune Mbalo Bissau RFI.